jam geno waali fini weete men ñande jeslaari jeetati duujal ujune ɗiɗi e nogas e nayyi ina hawre nogas e jeenayi humtorande ujunere e temedde nayyi capannayyi joyyi fergo jurum debbo cowiiɗo ena mawni sanne debbo reedu heewi waddude e reedu mum ko lebbi jeenayi ha lebbi 12 holko woni fodde debbo reedu adanere kala ñande o tini ko o reedu omo foti yaade safrirdu woni hôpital o fuɗɗo peesade CPN safrade ñawdude ñawde tiggu o falo ñawuji heblano ŋatawere safrade ɓuuɓol tawede ñaw ɓuuɓol ena addana yumma e ɓiɗɗo caɗele kewɗe ɓuuɓol ena bonna reedu woni boosa ena addana debbo jibinde gila ɓiɗɗo yettaki ena wara ɓiɗɗo e nder reedu e ko nandi hen ñawdude ñawde tiggu falo ñawuji debbo reedu ena wawi rabde ɓiyum hen yoga e ñawuji so ɗi gandaka law ko wayno ŋakkede ƴiƴam sida hépatite B e ko nandi hen ɗiɗo ñawuji ko ɗi debbo reedu wawi wurdude taw o raɓani ɓiɗɗo o so ɗi tinama law ena haasi 95 e nder temedere ɓiɗɗo o ina hiisa e ɗiɗo ñawuji ko ɗum addani doctereɓe ene jiiɗi no ɓitti ɓilori foof yo debbo reedu fuɗɗo peesade e nder lebbi mum 3 gadani ɗi heblanade ŋatawere debbo reedu susnete softine ko adi ŋatawere makko kuɗɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e Dande Salmata Bassirou Sow mo Madina Gounass duɗal Pulaar Murtude Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen